weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to hayre mbara to hayre law to hayre gollere to babaɓe to juuɗe to fonde to abdallah jeeri to ñaabina to mbaña to gurila cooga tampidaro to burguduna atene to hijage to jawaldi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelel gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie artiri étudiaji mum tawateɓe nder leydi Ukraine ko altine hannde o ɓe naati Nouakchott lamorgo leydi ndi sanga 8h to leydi Sénégal fedde rewɓe taw ko sage-femme men mbaɗi seppu men jaam yammigo ñalawma hannde altine hannde o to place de l'Inde place de la nation ɓe jeehi kadi ha to RTS hollirde mette mabɓe e gueɗe kamtorinde ɓe mbatte e kala saaha e nder gollorɗe mabɓe to leydi Mali janggu seɓɓitiɓe mbaɗi to base militaire tawateɗo e nder wuuro witegon wuuro witego wuuro witeko Ntahaka mo waɗɗani falde gawo to leydi France ko sappo e ɗiɗi mbiri gembeni gam yidde ardade leydi ndi e oɗo saaha joni sumgoji mabɓe tijjaɗi bisimilla mon e ketki hotondirte joni jañoɗon. musidɓe tedduɓe taweteɓe funnage hirnage rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko haa ko iwruken tokkorde nooro haa ko moƴƴo arko safrude wurtinde neɗɗo haa artirma e cankatagal maɗa gorel teyya jogiiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e nder ɓandu muɗuma jogiiɗo caɗele ngorago mo nangata taare jogiiɗo AVC karƴak haa e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel teyya ma yiito hen hoore maɗa on tuƴiɗo donkuɗo darade donkuɗo yaade taw kadi ko caɗele ɗaɗi jokkodire gorel teyya noon ko haa ko moƴƴo ko ala rewam no jarirɗa kala ala ko bonnantuma haydara so wona ko addema jaam an debbo e an gorko donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma e jama ngam caɗele koyɗe caɗele ɗaɗi jokkodire gorel teyya ma yiite hen hoorema hewɓe ceetima cafrima hen yoga e ñabbuji goɗɗi hayɗi gonaɗi limtuɗen ɗi mbadden dando e gorel teyya sa yiiɗi jokkodirde e gorel teyya noon hetto ɗeɗo henna tonggode joni jiitoɗa hoore maɗa so tawi koto konngol gonɗa jokkodirta koye biɗeɗo Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa Ibrahima So 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi noon koto leydi France jokkodita koye Haruna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site mabɓe internet jiɗɗa ko ƴettude ko heewi mbatta yeeyoyde walla mbatta somade e mabɓe mbatta ko oɗo hen www.gorelteyya.com ɗeɗo tongoje noon kala hen ɗe jokkodirɗa maɓe ko dokke ɓurɗo ɓattadema ɗo mbawɗa wonde e windere nde kala
mbadden tan faade gorela tayya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine jeeɗiɗi lewru mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi habruji men e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono noon mbiruno eɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen police halfinaɓe nden ka ekkisal Nouakchott tawa kadi ko tawi kadi ko direction générale de la sécurité e hoore mum ɓe kollori tigui wonde ñande aleta ɓennuɗo ɓe teeɓima tigui e nder ɓe teeɓima sagata gorko goto taw ko dartornoɗo trafic de drogue cokonoɗo e nder kasoji ɗi Nouakchott en hemno fartange dogde kay yaltude kaso ɓe teeɓimomo noon koɓe kolliri noon ñande aleta hankkide o artira e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi omo tawe tigui oɗo saaha joni e neɓɓuro o saaha o dogatno noon hollirama tigui o dogno koye nokku e kala saaha soɓe nangui ɓen wat boniɓe fotɓe nawede kasoji ko adi kay ko jomum nawe kaso eɓe jogui nokku to heewi joñede e mbaɗi quarantaine ƴeewede kay so tawi wondani e mboros coronavirus ko adi kay kenera ɓuya heddiɓe ɓe koye on nokku noon to ɓe mbaɗano ala quarantaine ko ɗon ɓe keeɓi fartangue dogde o dogi noon omo dogduno e sagata gorko goɗɗo kanko noon o teɓama alada hanki o ortirama ɗo e Nouakchott lamorgo leydi ndi police o noon holliri nana darino doole mum ma ponno beele kay eɓe mbawa yitude oɗon mo wonduno kanko dognoɗo teɓaɗo o noon mo wiye Oumar Ould Ahmed Ould Sidi Mohamed ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen étudiant ji leydi Mauritanie wonnoɓe e nder wonnoɓe to leydi Ukraine ɓe ummima toon ha laabi ɓe garti tigui e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ko altine hande o laana ndiwoka yippiniɓe to boowa sanga 8h to boowal laaɗe diwoje ngal tumsi Nouakchott tawi kadi ɓe gaari koye laana ndiwoka ko Turkish Airlines ko ministre noon kalfinaɗo ko fati culture mo leydi Mauritanie wondude c'était timmuɗo no fewi kañumen jabbo yiɓe to wallade duwaje ngal tumsid Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhamedou Ahmedou Maydir ko jagorgal kalfinaɗo ko fate ya garta e équipement woni ministre de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie aleta hande aleta hanki o ƴetti lana makko ndiwo kam o yabani leydi Kuwait kono noon kadi ha to émirat arabe uni kala nayumo to noon ko tawtoriyode batuji ɗi o foti waddude e ɓen taw ko witeɓe des investisseurs taw ko gollotoɓe witeɓe wadde donariñoji noon e ɓen tawa kadi ko e kala saaha wallitoɓe leydi Mauritanie no ƴellitiri kay to banggue réseau routier woni tigui to banggue laabi no ƴellitiri e ya gartaji hano hannirta ni e nder leydi Mauritanie o yahani goto noon omo yaade Cheikh Zerouk on Mohamed Cheikh Zerouk on ko woni directeur makko des infrastructures routiers financées par des ressources financières extérieures ha joni ko leydi sen mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon wonde kay altine hande o jeeɗiɗi lewru mboyitano ujunnaji ɗiɗi e nogas goo e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi wonde ko ujunere temettete yimɓe jeeɗiɗo ɗum woni ko holkisa e nder holkiso he noon sappo e goho e mabɓe tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ɓen noon hen goto ko contact CV woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o sappo heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda to ɓe ƴetti ɗiɗon rafiji e nder ɓe cellano ɓe noon jeetato kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men ɗiɗon tampi sanne ma ballite to banggue fofago tawi to hôpital national principal mo Dakar goto hawre ladiala leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyyi ujunere ene fawi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e yimɓe jeetato winditiɓe dogol coronavirus hen capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e temedde jeeɗiɗi e nogas jeetato keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e ɗiɗo ɗum woni bilan ko hawre ladial tugui ko refi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ñalawma hande o e nder jokki leydi kala tinaɓe no wonde coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe koɓe capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen jeen ha to wuuro wiyetego Sousoutou noon ko wuuro tawtego e nder commune bo Bignaraɓe
e nder département mo Médina Yoro Fula aleda hanki o noon teskama jeegoma lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi sanga 11h teskama toon tigui ko cuumu kulɓinigu no fewi waɗi toon cuumu ngu noon hollirama tigui cuumu ngu mairie koye nder nokku defirɗo woni cuisine ko adi kay kene yaaɓa e dendagal tibaji e caleji e cuuɗi tawetenoɗe ɗon hollirama kadi Allah e kewgol je hendu ɗum saabima noon ha cuumu ngu yaawi koyngal no fewi hollirama hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum kono koɗande kewde no fewi guura e matériel kewɗo no fewi bomima hen boni hen kanko hawlirama noon kamɓe yimɓe wuuro ngo noon yimɓe wuuro wiyetego sutto ɗum ɓe mbaɗi erago faade laamu ngu e faade ɓen joom ngaaluji kala mo Allah surani seeɗa nde wawa tigui fabadeɓe guilay guura ha e matériel wawde fewnidde kotti mabɓe siftinde on noon wuuro wiyetego wiyetego Susutu ene tawe sappo yoyam kilométre hakkude mum e commune mo Kolda hollirama noon wuuro ngo yoro saaha joni kongo sumgo tigui ha laaɓi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni fedde rewɓe taw ko rewɓe wiyeteɓe sage femme tawateɓe nder cuuɗi cafrirɗi ɗi ɓe leydi Sénégal ha tengtito Dakar lamorgo leydi ndi altine hande o jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe jippima e boli to nokku biyeteɗo place de l' indépendance ha to wiyete RTS ɓe mbaɗi seppo mabɓe taw ko seppo jaam yamigo gona seppo noon ko andinde laamu ngu e erade laamu ngu nde ɓe paɓete oɗo saaha joni saabu ɓe kolliri e nder gollurɗe mabɓe to ɓe golloto toon eɓe torle toon eɓe tampine toon eɓe lefte toon eɓe ƴette eɓe kuuɗe eɓe jenne e kala saaha ni eɓe piye hen ɓe kollirino e nokkuji e kala saaha eɓe violé walla ne ɗeɓa violede ɗum noon ɓe mbaɗi erago faade laamu ngu ha tengti e Macky Sall oɗojo leydi ndi nde mbawata ƴettude peeje tiɗɗe no fewi ha mbawa tekkinde ndenka e kisal e nder ɗina nokkuji ɓe mbaɗi erago noon kono ɓen wiyeteɓe sécurité taw ko yimɓe coppitiɓe ndenka tawa kadi ko heblo moƴƴo no fewi nde mbawa tigui waɗede e kala nokkuji to ɓe golloto beele kay ndenka mabɓe ne ɓeyde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paden état major général mo leydi Mali ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tongode sappo e jeeɗiɗi e nder on communiqué noon eɓe gandina opinion nationale et international kala wonde kay eɓe ɓeydi eɓe jokki e kala saaha ɓeydinde tekkinde nden ka ekkisal leydi ndi e habtade ɗen pelle seɓɓitiɓe to mbawi wonde kala ha tengti noon e nder falde monduro noon waɗanoma jalngu ñande nayyi lewru mars gonɗen ndu ɓe kolliri noon e wittoji mabɓe tigui ɓe mbawi tigui yitude suuɗayru woni nokku to ɓen seɓɓitiɓe kewno suuɗade e nder ɗin nokkuji noon ɓe mbawi aynade hen bomboje ɓe joɓima pittali boni ɓe hewɓe no fewi ɓe kolliri kadi ɓe jiiti e wittoji mabɓe ɓe jiiti goskiji jeenayyi yimɓe taw ko seɓɓitiɓe waranoɓe e nder haare mabɓe nde ɓe mbanno ñande nayyi lewru mars ndu gonɗen ndu ɓe kolliri kadi ɓe mbari ɓen e nder ɗin karlele noon ɓe johliri wonde ɓe jooɓima pittali hewɓe taw ko mawɓe e ɗeɗon pelle seɓɓitiɓe ko wayno oɗo biteɗo ibnu ibrahima e goɗɗo ne wiye malam aboubakar ɓen jeeya koto leydi Niger ɓe itti pittali men biteɗo Alfousseynou Bari wondude e ibnu Younusa ɓurɗo lollide Babala e goɗɗo ne wiye Nuhuma Dikko e ɓeɗon ko Burkina naɓe ɓe itti pittali men kono noon kadi biteɗo Hassana Bari jeeyaɗo to wuuro Jalluɓe e wondude goɗɗo ne wiye Amadou Dikko ene jeeya to wuuro wiyetego Boni e Agne Issa alias ɓurɗo lollide Nassoura ɓeɗo kala jeeya koto leydi Mali ɓe kala ɓe itti pittali men taw kadi koye yimɓe dowluɓe jeeyano e ɗen pelle ceɓɓitiɗe ɓe kolliri kadi e nder communiqué he wonde groupement militaire uji sappo e jeegom heddinoɓe kayi e saaha kareliɗi e nder nden fallere kapto seɓɓitiɓe ɓe mbawi tigui wadde ɗumen récupéré ɓe itti ɗumen e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui wonde ɓe keptiniɓe matériel kewɗo no fewi ɓe gandina yimɓe kadi wonde ɓe jokki ɓe tekkinde nden ka kay e wadde patrouille mabɓe e mbaadi opération Maliko ha opération kele tigui kala eɓe jokkiri wadde ɗum so wona kay jaam e kisal arti e nder leydi he ha ɓe itti pelle ceɓetiɗe ha laaɓi ɓe kappani ɓe kaɓani ha joni kabaruji men e nder leydi Mali ha joni altine kabaruji men e nder leydi Mali ha joni hollirama tigui wonde altine hanki o altine hande o jeeɗiɗi lewru mars altine hande jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi
walla mbiyen lewru mbooya holliram subaka law ko convoi taw ko convoi autoji ɗi laaɓi ɗi hinde MINUSMA woni tigui lafaji mbulaji walla mbiyen casque biloji ko convoi autoji mabɓe yaaɓe pittol bombo e dufanoɗo e dow lawol ko pittol bombo noon ngo hinde IG woni tigui engin explosif improvise to rewoɓajo funnague leydi ndi hollirama to casque biloji ɗiɗi mbasi hen pittali mumen yimɓe nayo kadi mbarmi hen Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. mbiɗen kaskeji buloji ɗiɗi woni laafaji mbulaji ɗiɗi mbasi hen pittali men laafaji mbulaji nayyi waɗɓe mbarmi hen barmanɗe kakniɗe no fewi ɓe bonirama kadi matériel kewɗo no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen wendogo altine hannde sanga 4h ko base militaire forces armées malienne fama tawateɗo to wuuro witego Ntahaka yana kon tigui yana taw ko pelle ceɓɓitiɗo yana e mabɓe Ntahaka noon tawe 50 kilométre hakkude muɗum e wuuro gawo e dow lawol bitego route nationale numéro 16 tawa kadi koye axe faade to witte Gossi dadiɓe ɓe noon kolloriɓe dartimana doole mabɓe ponno bilan provisoire moɓe dokkiri kamɓe laamu ngu wonde kaye ɓe jooɓima pittali seɓɓitiɓe jeenayo ɓe mbasi kamɓe pittali militaire uji ɗiɗi ɓe mbarminanama kadi militaire uji woɗɓe ha joni ko leydi Mali kettoɗen fama ɗaccon hague ko forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi offensive mabɓe molanteɗo Allah e yontere mayne nden e darɗo walla mbiyen mayorɗo lewru ndu e nder ina communiqué o noon ko guirñale goho lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e mbadi kele tigui ɓe kolliri noon ɓe kolliri e wiide kaye colonel Souleymani Dembélé kañum woni dirpamo leydi Mali o holliri leydi Mali o holliri tigui ɓe jooɓima pittali terroriste uji jeetati woni tigui wat boniɓe jeetati ɓe jooɓima pittali men ɓe duppi base uji tati ɓe nangui kadi fodde jeeɗiɗo taw ko suspect en pettoje tati ɓe bonni ɗumen ɗe hinde ɓe bonni kadi ɓe keptiniɓe kadi wonde petelaji ɗiɗi ɗi hinde AK 47 wondude 49 téléphone e 3 détenteur wondude e batiraji tati e batiraji tati wondude ko bilan offensive mo fama holliri tigui mo wanno e mayoɗe lewru février daroɗe lewru mars ndu gonɗen ɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen to barkana ko dadiɓe leydi France tawateɓe nder leydi Mali ɓe kolliri altine hande o won jeeɗiɗi lewru mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho taw kadi ko état major armée mo leydi France holliri ɓe kolliri noon wonde ɓe jooɓima fittandu goto e chef djihadiste en e nder leydi Mali tawi ko Algérie najo dowluɗo no fewi Algérie najo dowluɗo no fewi on Algérie najo noon moɓe jooɓi fittanu mum jiwete tigui Algérie najo dowluɗo moɓe jooɓi fittanu mum noon ɓe kolliri tigui moɓe jooɓi fittanu mum ɓe kolliri on Algérie najo moɓe jooɓi fittanu mum ko dowluɗo no fewi e nder leydi he omo wiyete o wiyete ko Yahiya o wiyete ko Yahiya Juwadine ko mawɗo kanko woni mawɗo AQMI ɓe kolliri noon eɓe kolliri ɓe mbaɗimo ko guila ñande jamma nogas joyyi ene wiyata nogas jeegom lewru février maydu ndu sara wuuro Tombouctou ɓe mbaɗimo noon ko 100 kilométre to banggue rewo wuuro ngo ɓe Yahiya Juwadine noon o ɓuuri lollude ko Abou Amara Aljazairi ko ɗum ɓuuri inde makko nde o ɓuuri lollude ɓe kolliri tigui ɓe jinno tigui ko nangudemo omo wuuri kono kanko noon o holliri tigui waɗi feere foof gam nangudemo omo wuuri o sali tawa kanko ɓuurnimo tigui ko fittanu makko itte ko nangge ko ɗum saabi noon ɓe jooɓima fittanu makko kabaruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi Mali koto leydi France paɗen conseil constitutionnel mo leydi France ɓe kolliri tigui wonde altine hande o ɓe mbaɗi validé sappo e ɗiɗi candidature taw ko yiɗɓe gembanade ardade leydi ndi e sumgoji ɗamniɗe waɗede e lewru avril dartoɗum e nder ɓen sappo e ɗiɗi noon suɓaɓe hollirama tigui Philippe Poutoune ene tawe mabɓe sappo e ɗiɗi candidat ji ɗi mane mabɓe kala wawi addude temedde joyyi sifande woni signature tawaɓe keeɓi ɗum ko famɗi kala e nder capanɗe tati département ko famɗi kala kamɓe noon ɓen goni ɓen sappo e ɗiɗi noon ɓe candidature men jaɓa e oɗo saaha joni ɓen goni ɓeɗo hono Marie Le Pen on ko ardi ko landa
wiyete ka RN wondude Éric Zemmour on addi ko landa wiyete ka Reconquête Nicolas Dupont addi ko landa wiyete ka DLF Valérie Précocel addi ko landa wiyete ka LR Emmanuel Macron horejo leydi ndi gebbiɗo e dow landa muɗum wiyete ka LRM hono biyeteɗo Anne Hidalgo addi landi ko gembiti koye landa wiyete ka PS Yannick Jadot on ko écologiste Jean-Luc Mélenchon addi ko landa wiyete ka la France insoumise wondude Fabien Roussel addi ko landa wiyete ka PCF wondude Jean Lassalle on addi ko landa wiyete ka résistant e Natalia Arnaud on addi ko landa wiyete ka LO wondude Philippe Poutou noon ardi ko landa wiyete ka NPA ko ɓeɗo woni sappo e ɗiɗi euro saaha joni waddaɓe validé tawa kadi ko hettuɓe gembeji mumen moni kala ene yiiɗi ardade leydi France e sungoji tijjadi tawa premier tour mabɓe waɗat tigui koye nder lewru avril darto ndu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e habride ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñ men seydi Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo